joni noon Adamu Fuutankooɓe ɓuri dagnude e koye muɗumen tawa kadi islam ene harmini ɗum. Joni ɓe karmini ko dagino ko, ɓe dagni ko harmuno ko. Aada maccuɗo tooroɗo labbo bambaɗo maabo e goɗɗum e goɗɗum mi anda, mi wawade limtude saabu suɗum ala de nen kiran ha ɓuura no kiruɗen ni aduna he, mi wawade limtude. Ɗiɗo hande kañi dagna mi yiye nder Gule Fuuta ɗo guenale maccu ɓe mbaɗa, guenale toroɓe mbaɗa. Mi yiye nder Fuuta ɗo wiyete wonde ne sa wi maccuɗo yo no korɗo yo won mo soore hoore mum haade alfani mumen e harɓi. Mi yiye nder Fuuta jumaji ɗi maccuɗo noddi won hen guri e maccuɗo noddinta. Mi yiye nder Fuuta ɗo wiya wonde ne gandal maccuɗo naftuta. Mi yiye nder Fuuta maccuɓe toppiti tan ko halpeɗe, subalɓe toppiti tan ko tufle, maɓuɓe toppiti tan ko cañirde, lawɓe toppiti tan ko leɗɗe. Ene goppi Allah innulaɗo muɗum te maɓuɓe hankiɓe e subalɓe hankiɓe e maccuɓe hankiɓe kañumen foof ko rewannoɓe Allah. Joni noon peccuɗen leñol ngol, peccuɗen ngol, bonnuɗen ngol, carɗen ngol, cakɗen ngol, mbiɗen eɗen tabbitin ɗum e dow diine islam. Ƴewtoyɗen bindi ɗi beele ma wooɗo Allah dagnani en hono peccirɗen ni leñol meɗen ngol. Ƴeewen joni noon so wiyama ni tan jomum wiye wonde ne yewkude resgunde LRS elo, yewkude resgunde LRS elo. Joni noon ko guertoɗe mbatti resde ƴiibi, yo gundu resgunde LRS elo. Elo e gunde kam ene tolnodiri, guertogal e ñiiwa kam ene ɓurodiri. Won ɓiɓɓe haal pularen jibinaɓe teruji ɗi resi ɗumen ko catholique en, won e sukaɓe meɗen resaɓe ɗo e nder Fuutaji meɗen ɗiɗo. Mbettoya ce mbettoya e ñamoɓe yimɓe te aɗa ñani ɗum koddiɗoma. Mi wiyata mi nani ko min yiiriji tanam, mi yiɗum kilikoro, mi yiɗum sikaso taw ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɗo gañana ɓiye koddiɗoma, gañana ɓiye bande, gañana ɓiye neɗɗo jaadiɗoma kaldiɗoma, mo ñamdannoɗa jartannoɗa ƴetta ɗum arani yal tan gar ngal ene yaha tan bangal no gelo ngal anda ɗum mi anda ɗo fayi. Ko ɗum woni diine islam ndeke ɗum ene harmi tifaqan.